Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En tawni banndiraaɓe no moƴƴi, en njuuriima ɓe. En njetti Allah no feewi, en mbeltii no feewi. Ewa, e ngal ɗo, e ndu ɗo noddaandu, arde hawritde e ngal ɗo dewgal. E, so sago men, dewle ɗe fof tawa en kawra heen. Nde wonnoo fof ko enen ndenndi fof fof. Ɗum waɗi noon, kono weeɓaani noon. Weeɓaani. Weeɓaani. Jabbol ɓooyi ko arani min toon, kono min de ko ɓoccitaade. Goonga. Ko jooni min mbaawi ɓoccitaade arde. Kono min njetti on no feewi. Eywa, ene min tawri banndiraaɓe ɓe ni. No wayno haala ka fof, Abou haali ka gasni. Nde wonnoo ko yi fulɓe joom hakkillaaji en, a haala seeɗa paama haa heewa. Waɗi jaraani wiide aɗa hebbina haala, seeɗa tan kaalta ɓe paama kamɓe haa heewa. E, kono fof e waade noon, kanko fof e haalde haa haala ka laaɓi gasi. Ma en ngeta enen ne, fullude heen no foti fof. E, sabu kiram e jinngol accata. Aɗa sago kam waɗa mbaɗɗa heen fof. Ko ɓuri heewde, huunde fof jibinta ko hono muɗum. Kala ko jogori jibinde, jibinta ko hono muɗum. Heewaani huunde jibina ko jiida e mum. Ɗum waɗi noon, saɗa aawa tan, aawa ko moƴƴi. To ko ɓe mbiyata, qui sème le vent récolte la tempête. Gaawɗo henndu soñata ko dulendu. Dulendu, gaawɗo henndu soña dulendu. So aawa tan, aawa ko moƴƴi. Sabu so a aawi, seeɗa heewi wonde, kono so jibinii addata haa heewa. Nden noon aawa ko moƴƴi, mbele jibinoɗaa ko moƴƴi haa heewa. Moƴƴere kañum ko heewi fof mbiyata ko ne famɗi. Addi ko ɓeydi ɗum. Kono bonande, kañum hay so seeɗa ari mbiyata ko bone waɗi, ɓurti. Ɗum waɗi noon so a aawi bonande tan so a renaaki, ɗum waɗi heewde ɗum e juuɗe. Ɗum tuggu dasi fof artata koye joomum. En teska e wuro he jooni, caɗeele dewle ne keewi heen. Ɗum ko ceerle, ɗum ko cuutuguuji, ɗum ko heen so a inni woɓɓe heen, rewɓe heen ndoga. Ndoga njalta galleeji ɗi, njalta wuro ngo ni, njaha banngeeji goɗɗi. Hay ɗum yiyaama ɗo e wuro he. Kala ko njiiɗaa noon won ko saabi ɗum. Hay huunde ardaani meere meere. Ene foti, eɗen poti ƴeewtindaade holko saabi ɗen ɗon geɗe. Sikki alaa, no wattanoo adan ni, mataw en natti waɗde noon. Sinno ko noon mbaɗanɗen tan, ko wonno adan ko ɗum heddotoo haa jooni. Sabu Allah wi, "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah waylata ko woni yimɓe, haa yimɓe mbayla ko woni koye mum en ko. Ɗon ɗe en mbaylaani, Allah waylata. So tawi adan ne moƴƴuno, ne deeƴno, ne jokkuno enɗam, ne barkinno, hannde so tawi wayliima, addi ko dillere, addi ko caɗeele, ko taƴe enɗamaagal, ko cuutanguuji, ko ceerle, nde ko enen mbayli, wonaa Allah wayli. Nden noon, no moƴƴi ƴeewtiɗen no feewi. Ene gasa, won e men nan ɗo taw nganndaa ɗo, nganndaa Madina. Ne gasa, ne woodi heen. Sikki alaa hannde ɗum heewi, ne heewi e ɗii gaa diiwanuuji. Hokko waɗi noon adan, so neɗɗo ferino e Madina, so yettiima, kañum e galle mum fano ko galle ceerno. Rewɓe ɓe nder galle, kañum wonde almuɓɓe e nder galle he, ɗo bolgal ɗo. Fodde jonte ɗiɗi haa lewru, taw joomum nan ɗon. Rewɓe nder galle to, kañum woni almuɓɓe ɗo dingal ɗo. Nde joom heɓoyta galle fof, tawa ko anndi wuro ngo, anndi ko wuro ngo naamndi, anndi fof fof. So a tan jokka golle. Kono hannde aɗa yiya neɗɗo mo ngannduɗaa heɓat ɗo galle, maha galle haa gasna, egga toon tan ara naata e galle. Anndaa haydara e wuro he. So wonaa innde nde, alaa ko anndi e wuro he. Ɓen ne keewi ɗo hannde mi sikki. Ɗum waɗi noon, ne waawi waɗde caɗeele, sabu ɓeen no ngardini ɓay nganndaa, e mbaawi sikkude ko ɓe ngoni ko, ko ɓe ngonnoo e mum ko, noon fotnoo wayeede, ɓe ngadda ɗum. Moƴƴatnoo ko tawa tawaaɓe ne mballa ɓe. So ɓe njiyii ɓeen ne mbaɗa ko fotaani wonde, mbiya alaa, ɗum alaa, wattaake wuure he. Kono noon, so ɗiggitii ba, no wiyetee, so gasi ɗiggitii ba, abbi mo colli. Hiwooɓe tampi, hiwooɓe tampi ko dañata woni. Fotnoo ɓe hiweede, so ɗiggitii ba, abbi mo colli. Ba ne waawi hiweede hankadi? Hiwetaake. Ndeke fotnoo ko arɓe ɓe, tawaaɓe ɓe mballa ɗumen. So ɓe njii ɓeen ne mbaɗa ko wonaa, ko alaani wuure he, mbiya alaa, wonaa ni watte. Ɗo ko ni watte, ni watte. Kono so woni enen tawaaɓe ɓe jaati, so gooto e men wii ene haɗa, ko enen mbiyata alaa, ɗum hankadi hattaake. Wuro ngo ko ni, sukaaɓe ko ni, ɗum diwi ket ket. Eyyi, ɗum ko ɓinim hankadi. Eywa, fotnoo ko so tawii huunde hettinaaka, nde woowaaka, huunde moƴƴaani, so arii, enen fof ndarɗen, mbaɗen feere huunde nde waasa yettaade, huunde nde yaha. Sabu huunde ko jibinoore. So ne moƴƴaani, en ngoppii ɗo, ma nde jibini ko moƴƴaani, jibinana en. So ne moƴƴi, en ngoppii ɗo, ma jibini ko moƴƴi, jibinana en. Wadde mbisuɗen ko moƴƴi ko, ndiwten ko moƴƴaani ko. Noon foti wonde. Kono so woni enen mballata ko moƴƴaani ko no woniri, no heddori e nder meɗen, nde ko enen mbismi ko moƴƴaani ko e meɗen. Sikki alaa, jibinana en ko moƴƴaani. Ko ɗum saabotoo yimɓe ne mbiya yo mballondir e goonga o, yo mballondir e nunɗal ngal, yo mballondir e senaare nde. Alaa ko nani Madina so wonaa senaare muɗum tan. Ko so ko juulɓe, ko en juulɓe to ngonɗen to, ko en tijjaaniyankooɓe toon, ko en fulɓe toon, ko en fof toon, ko en fof. Hoko seerndi toon e ga senaare nde tan, wonaa goɗɗum. Seeɗanɓe ɗo ɓe ngari, haa ɓe ceerndi sunna o e ko wonaa sunna o ko haalaaɓe cer. Ɓe ngaddi sunna o ɓolo, ɓe mbiya en nani, ngonen e sunna he. Ɗum yooɗi, yimɓe jiɗi fof yooɗe ɗum, kala moƴƴo jiɗi ɗum, yewɗata ɗum, ara, yanta heen. Ɗum addi ko addi ko fof. Mawna. Wadde ko yonnoo ɗo hanki ko, ɗum ne yooɗi haa hannde de. Kono noon so en coftinii soofa, firti ko en ngoppi ko yonnoo ko, en ƴetti goɗɗum. Kono noon, en mbaawaa aybinde ko ɓenni ko, sabu ɗum anndaama. Ko en tan, enen wonɓe hannde ɓe, enen en ngaybata. Ko enen coofata. Kono ɓennuɓe ɓeen ngaybaani, coofaani. Nden noon ko enen tinnoto, mbele mbaasen aybude, mbaasen soofde. Ngetoɗen ko wonnoo hanki ko, ngonen heen. So en ngonen tan, ma ɗum laaɓ, ma ɗum yooɗ, ma ɗum joggu. On sahaa, ɓesnguuji men janngo e jam, kañum en ne, daña ko njeeɓi, daña ko ndoni, ƴettita moƴƴere nde, njaara yeeso, moƴƴere nde yaara yeeso. Fof en moƴƴa, moƴƴire aduna, moƴƴire laakara. Ko ɗum ñaagiɗen Allah. Kono so wonii en puɗɗii woñaade enen, sikki alaa ɓesnguuji men ɓurata woññaade. Wona en ngaawi bone, soñal ngal ne waawi kawren heen, so en karaani ma ɓesnguuji kawri heen, wona boni, ko enen bonnani ɓe, yo Allah dandu en heen noon. Waɗde moƴƴinɗen no feewi. Mbo anndaa, yo naamndo. Ganndo yo tinno ko anndaa ko yo waɗ ɗum. Wona geɗe, hay sinno neɗɗo anndaa, so golli hakkille mum tan, jaɓata naatde heen. Sabu yiyat nafoore fof alaa heen, fayida fof alaa heen. Kala neɗɗo kaqqilɗo, ko watta fof, won ko ɗamini heen e moƴƴere, won ko ɗamini heen e ɓural, won ko ɗamini heen e ɓeydaare. Huunde nde ngannduɗaa alaa ɓural, alaa moƴƴere, alaa ɓeydaare, kaqqilɗo jaɓata waɗde ɗum. So neɗɗo jaɓata tampinde hoore mum e dow meere meƴƴelde. Noon foti waade, mi sikki. Neɗɗo jaɓata tampinde hoore mum e dow meere meƴƴelde. Ɗum waɗi kala ko waɗata, toujours, won ko ɗamini heen. So yii haa o anndi ndeke ɗum ɗo alaa fayida, alaa nafoore, omo heewi woppude. Noon heewi waade, sabu omo yiɗi hoore makko. Neɗɗo ni tagaa yiɗde hoore mum. O yiɗaa fuuyde hoore makko, o yiɗaa bonde hoore makko, o yiɗaa ɗaayde hoore makko. O yiɗaa tampinde hoore makko e dow meere nde ngannduɗaa alaa nafoore. Jooni noon miijoɗen ken joom hakkillaaji en. Woɓɓe, aadaaji mum en, ko en tuubakooɓe ko nanndi heen. Aadaaji maɓɓe kamɓe ko waɗde réception. Haa debbo o huurtaade, nden mbatta ko ɓe mbatta ko. So ɓe ñammina ko ndeen, nden ɓe njarna, nden mbatta fof. So debbo ne artan, fof waɗee. Gila debbo huurtaaki. Ɗum wiyetee réception. So debbo huurtiima, gooto tinta, ɓe ngalaa walima kamɓe. Ɓe mbaɗi dépense gooto gasi, dépense gasi, gasi. Enen jikku men wonaa waɗde réception, alaa, en nganndaa ɗum enen. Ma debbo huurto haa gasa, mbaɗen walima. Nden ñamminen, njarnen, mbaɗen fof. Frais, nden mbatten frais men haa keewa. Jooni noon aan, mbiɗa a fini. Holko pinal ma? A waɗa frais ɓe mbatta ɗi kamɓe. So gasi mbaɗa frais mbatten ɗi kadi. Aan pinal ma ko nafi? Waɗde frais e dow meere. A tampini hoore ma frais. Ngala ngartam hay gootam. Hay, hol ngartam gonɗam heen? Perɗa ko aadi, perɗa sakket, holno foti dañata heen? Hakkille foti sellade ɗum. Sa fitte réception, mba sadde dammude. Sa fitte dammude, mba sadde réception, mba wadde dammude, mba sadde réception. Kam, wona, wonko moftanɗa hoore ma. Kono fof mbaɗa dépense uji ngannduɗaa ngalaa no foti hay wootere. A dañata heen jaaraama, a dañata heen moƴƴi. Te a bonni sunna gonnooɗo mum o, a addi bida e dow, e nder wuro he, te bida dogeteno. An anndi faaɗa e ɗum ɗo. On, nden bone, on bone. Holko haɗata? So tawi en mbatti waɗde ko way noon, dañen ko way ni, delo gaaƴiiɗe, gooñiiɗe, mettuɗe, cuutagol, ñaawooje, ceerle, alaa sago. Njiya ɓii mo tan wiya seeri harmini, te an dani ko wadda. Walla ɗum alaa ɗo? A tampi tampere ma fof mbaɗɗa haa joomum heɓa debbo. Wi, immata wiya seeri harmini. Alaa mbaɗa heen. Ɓay seeri harmini, seeri harmi gesa. Harmi hakkunde harmi. Ko mbaɗɗa fof perti, yehi e dow men. Ko hedde ɗo, a tampi dow makko, ma ƴeewa debbo goɗɗo, ma mballa o hay reso e debbo goɗɗo. Ɗum fof ko enen mbaɗi golle men. Fof golle men. Ɗum noon, yimɓe tinno mbakkilo. Walla, so joomum wondi e debbo he, jibina, ko jibinta ko, wasa huccude wuro, en njii jooni sukaaɓe nan ɗo, ne piima cigarette aji walla? Ha? Ko ɓen ɗo njarata hay sangaraji, ne mbaɗa boneeji fof. Ko, ɗum ɗo ko saabi ɗum, ko aawde ko moƴƴaani, jibina ko moƴƴaani. Kono so a moƴƴinta jibina ko moƴƴi, Allah jaɓata ngawa ko moƴƴi, o kuma ko boni, ala. Kala gaɗa ko moƴƴi jibinta ko moƴƴi. Ɗum waɗi moƴƴi yimɓe tenno nden to mbakkilo. Neɗɗo koyɗe fof ko e hoore mum artata. So tawi dewgal yonti, Madina ɗo, ene annda ala ñuumordi, ala ngaari baaba, ala naggi yumma, ala, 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 ɗum fof ala. Won toon tan ko taŋe gese. Taŋe tan namda. Taŋe ɗen annda mbomri ko 3000 o sa yarat. 100, ça dépend, ɗo tolni fof ɗon ƴeewete taŋe muɗum. Ɗum seeɗa ɓe labtina, nde waɗa haa feewi, ala caɗeele. Kala mbaɗɗa goɗɗum ka tampina hoore ma. Walima ne annda ko dambudu ndu tan. Ñande walima nde, ñande heen, so a wawi kirsa ngaari, so a yiɗi kirsa ngelooba, so a yiɗi kirsa gay 20, a kay wiyata wel tan. Ñande yimɓe ñaama njara. Nduwo yo Allah waɗ heen barke. So kirsa ko cakkorɗa heen, ndefa heen e galle mum. Yimɓe ñaama, mbelto, nduwo, yo Allah waɗ heen barke. Taw noon sunna teska heen, rewɓe bannge, worɓe bannge. Kono hannde ko jolla, ko jolna hannde ko, wiyee hôtesse. Yiyata hôtesse. Worɓe e rewɓe ndenda comci. Wiyee ko fedde worɓe, fedde rewɓe. On bone to woppanoo to. Ngaddi ɗum haade e Madina Gounass, mbiɗen ngurtini ɗum ɗo. Holko hatta dañen bone? Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ene wiya, kala ɗo debbo weydi e gorko, seyɗaani hetti on bannge, seyɗaani jeyi ɗon. Fedde worɓe, fedde rewɓe, kamɓe ndenndi, seyɗaani yanta heen. Alaa e sago, seyɗaani jeyi ɓe. Ko geɗe seyɗaani kamɓe. Seyɗaani huutorto ɓe tan, alaa ko ɓe mbaawi heen. So a yii debbo seyɗaani, a sera jeyi nden fedde, fedde worɓe, bannge worɓe ga. Fedde rewɓe, bannge rewɓe. A sikku gorko jooɗo sette basal. Ɗo e Madina Gounass. Gorko jooɗo sette basal. Ne taƴa teew. Elle, honɗum famorto? Ɗum hunde fof jeyi ɗum. Jeyi taƴ teew ke, he ngeƴi basal. Ko rewɓe jeyi ɗum. Defte, rewɓe jeyi ɗum walla? Enen kay jeeɗen ko yaade gese, walla adde leɗɗe teene, ko nanndi heen. Walla hirsude huttude, kono defde, ngeƴƴel basal. Ha? Neɗɗo waɗa hoore, waɗa fayida hoore muɗum. Rewɓe kurtama aan, ɓe mbaɗata aan, wonaa nde, aan aɗa fayida. Ɗum ko rewɓe jeyi ɗum. Yo gaccirɗa kay, so en ngeƴƴi basal ko mbaɗata. So en ngeƴƴi basal, en kutti, en kirsi. En ngaddi leɗɗe, en ngeƴƴi basal, en taƴi tew, holko rewɓe mbaɗata han kay? Sa ɓe jooɗe, ɓe kuwe ɗe nana, gacce mbawdi ko. Wonaa noon, mbaɗe fayida koye meɗen. Yonta keɗɗen, kamɓe, keyɗe, yo gacce ko keyɗe ko keedi ko. Ɗum ɗon, woni adii ni ko soofde. Adii ko waasde teddinde hoore mum. Adii ko waasde neɗɗaagal. Kamɓe, ɓe njiyata tene ɗo e wuro he. En haɗa debbo tene haa e wuro he. A yiyata ɓe kirse e gayi, a yiyata ɓe kutta, a yiyata ɓe mbaɗa ɗum. Sabu ɓe njeeya, ay ko ɓe njeeya, kamɓe ngoppi haalaaɓe ceeɗa. Ko en njeeya, ngoppiɗen ɓe. Kamɓe ne, ɓe njiɗi tampude, ɓe ndaña heen barke, ɓe ndaña heen baraaji, ɓe ndaña heen kumbi, ko ɓe keɓi, geɗal men, ɓe ndokki ɓe haa timma. Fedde rewde e warde, ɗum noon tinɗen, njaltinen haalaaɓe ceeɗa. Ngoppen ɗum, karminen ɗum, ngannden jeyaa ko ɗo e wuro he. Kala ngaɗɗen ko jeyaa ɗo, ko haaloro en tan, wonaa haa nafa en kam. Ngoppen ɗum. Mballondiren goonga, mballondiren goonga. Kono noon woto njeeɓ, woto mbiye ngadde ko alaa heen. Jillinde worɓe e rewɓe, ɗum alaa heen. Ɗum ɗo ko haɗa e wuro he no feewi boom. Hay ni no mbaɗɗen ɗo ni, hay ni yooɗaani e wuro he. Image cofɗo won ɗo. Rewɓe ponno hedde bannge, rewɓe worɓe kadi bannge, tawa jokkondiraani. Ko onon ne seeti ko, kono woɗɗiraani no feewi. No waɗta ɗo ko faaɗi way noon, kono noon ɗum fof yo moƴƴi taske. Eywa. Huunde fof ma mbaɗen fayida koye meɗen. Surtout enen sukaaɓe. So tawi a waɗa hoore ma fayida, goɗɗo tawi ma fayida. Aan, mbiɗa kaso mbaɗa fayida. Dammude kewa ɗo. Ngadda motel ma darnaɗa. Motel ma moto. Darnaɗo. A foti haa debbo yalta. A ɗamnaaki heen haydara. A fotno liggaade daña huunde, ngaddana galle mon. Daña huunde mofta. Janngo e jam mbaawa sodde oto moto goɗɗo. Mbaawa yarude yeeso. Janngo e jam mbaawa sodde oto. Mbaawa fewnude galle, mbaawa mahde, mbaawa waɗde. Hoko mbaɗta ñande dambude? Ngara keɓa ɗo darɗa, a foti. A liggotaako de, ɗo tan keɓɗa, a foti. Hoko paɗɗa? Haydara a foɗaani ɗo. A jogoraani debbo, a jogoraani haydara. Joɗɗa haa debbo yalta. Nde pii, paa, puu, poo. Njiiɓa yimɓe fof. Bonna essence, bonna temps, bonna neɗɗaagal, mbiya noon ka neɗɗo baɗɗo fayida. Hol faydaagal ma woni? Ko ɗum poɗɗen ƴeewtindaade. Neɗɗo so waɗi huunde tan, ƴeew ko mbaɗta ko. Est-ce que nokku ma fayida, nokku ma fayida? So nokku ma fayida, mbaɗa, okkata fayida, ko mbaɗa sawde. Ƴeew holto heddiiɓe, ɓe ko haangaaɓe, ɓe ko fuuyɓe, ɓe ko ɗaayɓe. Holko waɗi mbiya noon? Onon mbiya koye mooɗon. Mbele ɗum ko mantoore, mbele ɗum ko moƴƴere, mbele ɗum ko fayida. Ko addama wiide ka kaangal, ko addama wiide ka puuyɗo, addama wiide ka bonniiɗo. Ɗum ko mantoore. Neɗɗo ma ƴeew hoore mum, ƴeew ko watta ko. Ɗen geɗe fof ndiwen ɗe enen. Woto njettu-ɗen haa ɗen, haa e nden jaasere, e nden ngal boppiɗagal en ngonno toon. Alaa. Njalten haa laaɓi cer. Enen fof darɗen kadi, kala mo jiɗi ne wayi noon. Pinnen ɗum, mbaɗen haa joom fina. Waasa waade noon. Ɗeen bolle puyɗeeje ngiwen majje haa laaɓa cer. Surtout heen sahaaji, ɓe mbaɗa heen geɗe ɗe ngannduɗaa, hay mannde ɓe mbaɗta ɗum. Ɓe ngarɗo e nokku. Joom galle ɓe njiɗi etaade waɗde sunna o. Wiye worɓe kalga, yo rewɓe kalga. Sukaaɓe ngara mbiya, "Hi, ɗe cakineeje. Ƴeew, ƴeew baabiraaɓe." Mbaɗta heen wallaade ɓe kaaƴe, ƴettaade. Walla ɗum alaa e wuro he? Hay man loobo fana watta noon. Kono mbaytuno enen koye hakkillaaji en. Ko en Madinaaɓe, ko en nehaaɓe, fof poɗɗo wonde nehaaɓe, poɗɗo wonde woɓɓe fayida. Eɗen njeeɓi aduna he fof, hoko mbatten ɗe geɗe jaas? Mbele ɗum ne yeeɓni? Mbele ɗum e fayida? Mbele na ngonɗen ko hoynude koye men, na ngonɗen koye jaasnude koye men? Neɗɗo kay foti goɗɗo jaasnu ma, ko an so jaasni hoore ma kay, a jaasi hen kadi. So goɗɗo jaasni ma, a jaasani noon kam, a jaasata, kono so a jaasni hoore ma, a gasi jaasde. Ɗum waɗi il faut tinɗen ƴewtoɗen. Ƴewtoɗen no moƴƴi, no njaarten ni, mbaɗen fayida koye meɗen. So en njii gooto men ne waɗa huunde, enen sukaaɓe, gooto men ko aani, kaɗen mbo, so wonaa ɗum, enen fof woni bonni innde mumen. Wiye sukaaɓe subhanallah ni mbayi. Taw gooto ɗiɗo mbayi noon. Bonni innde mum onon fof. Calɗe, so jooni on mbiya alaa, ɗum alaa heen. Kaadima, so on mbiya alaa tan, joom dartoto, suusa. Gooto bonɗo, waawa bonde yimɓe fof. So wonaa yimɓe ngacciri ɗum noon. Kono so en ngacciri tan bonat, bonna yimɓe fof, wiye ko ni mbayi, ni mbayi, taw gooto wayno ɗum mbayi noon. Bonna innde yimɓe fof e dow meɗen. Mambalndiren enen fof darɗen. Kono ko si to njiɗen ɗum, kajjoɗen gillo. E tawi joom woppude haa laaɓa cer. Wattaake galle amen, wattaake leegal amen. Gasi, sella, leegal sella, laaɓa. Nga wiya, "Ahaa, ɓe ko woɓɓe fayida." Leegal maɓɓe ɓe degli haa wi goƴ. Nga wi, ngal foccima loyi. Ɗum ko yettoore mon, ko mantoore mon, ko ɓural mon, wontata kadi jibina moƴƴere haa heewa e leegal he. Moƴƴere so ari, enen jibinanta, enen e ɓesnguuji meɗen, ko enen keɓata moƴƴere nde. Ɗum noon yo Allah wallu en heen. Yo Allah semmbin en heen. Amma wiide rokki suudu, ɗum ɗo kam mi sikki ɗum ko jikku o, wona hay aadaaji fulɓe ni wonno mi sikki. Eɗen ngadorno ɗum enen, fulɓe. Okkude suudu. Wona hay aadaaji men wonno. Ko aada jiggoyaaɗo wonɗo. Mbiyaa mi rokki kaari suudu. On kaari suusa suudu ndu manka huunde. So poña joom galle makko, so ñaagata baa makko, so hayso wunteede heen tan jarnamo. Suudu ndu manki nangam o suusa ɗum. Sabu ko ayib makko wonata. Hol gaybinɗo mo? Ha? Bandiko debbo do, bandiko gorko debbo do. Kokkuɗo mo. Bay dokkuɗo, a aybin ban debbo. E te sinno boom, sa yi kiwo suudu, mbadda 20,000. 50,000 dokka, mbiya nda. O waɗa heen kam. Kono hay mbuɗo akra mbiya okkimo suudu. A leptima e dow meere. Hol ballal mbaɗanɗa mo? So wonaa lepte ɗa ko yam. Kadi walla kam sinno kam so waɗi haa gasi, mbiyaa no foti mbaɗɗaa heen, o wiima mbami ko 100 000, ndokka 100 000, eyi. Kono alaa, a wiyata heen no foti mbaɗɗaa heen ni, noon tan mo goppirtaa mo. O lepto, o loro fof haa o tampa, o waɗa heen ko kala ko jogii, kala ko alaa, o ñamlo heen Sadio, o waɗa heen. Bonna galle makko haa bona, jokka haaju ma. Ɗum ne, ngal pinal ko firti? Ngal pinal holko firti? Neɗɗo fof ƴeewti dara ko watta ko. So no waɗi fayida, mbaɗa, waɗa fayida, goppa. Hay so yimɓe fof mbaɗi, wiyata waɗa fayida. An woto waɗ. Ɗeen geɗe njaltina e majje. Wonaa ko men, ko ardi fof. Te ko addu ɗo ko alaano ɗo. Kala ko alaano ɗo, so en ngaddi ko haalorɗen tan, wonaa naftorɗen. Kono fota ko fof ceerno holli en. So en kaaɗi en, en naftorto. Ko heddi ko fof ko lorata, so en mbiyi en ngaddu ko haalorɗen tan, wonaa haa nafa en. Nafra rewɓe men, nafra worɓe men. So tawi rewɓe ɓe mbii ko ɗum ɓuri, kanko mbaɗa ɗum o, o wiyata ɗum ɓuri de. Wona? O wiyata ɗum ɓuri de. Ene waawi yande e ma an mbiya ɗum ɓuri o, annene. Ñande wonde mbiya, mbiyeɗa aɗa kam suudu, annene daña feccere ma. Ɗum waɗi woto naate ɗum. O kam suudu ɗum ko, nden fijirde goppen. Nden cahni goppen. Nden miijo ngo tan, nden nden feere nde, ko nafoore men enen fof. Worɓe e rewɓe fof poti heen. Kala ko lori gorko o, ma lor debbo o. Kala ko lori debbo o, ma lor gorko o. Sabu enen fof ndenndi heen. So joom suudu ma rokkaama suudu, a yiɗnaama ayiba, aan ne a daroto mballaa mo. Ko njogoɗaa dépense ma ko tottaama. O waɗa yo suudu, o waɗa yo suudu janandu. Waɗa galle ma jooɗo ñaamaani. Dokka suudu janandu ko feewi, so ɗe cuureeji, ko duppoy toon. Ittaani. Wonaa aybinde ko ittaani. Eyi, wonaa kadi, wonaa ko men. Goppen ɗin sifaaji. Wonaa galle, wonaa o nani. To ngonɗaa? Ko Jal Jallo noon, ceerno. So ɓiyo rokkaama suudu, mi alaa heen de. Mbiyaa ɓiyo, so tawi won dokka suudu makko, yo wiy o alaa heen. Suudu makko ko jeyi. Suudu makko ko jeyi, ma o feeñ suudu makko. Wota jaɓ ko dokke suudu makko. Ɗum noon jaltinen haa laaɓa cer. Mbattuɗen, mbattuɗen jaltinen haa laaɓa cer. Ko ɗiin boneeji ngaddata ko jibinirtee ko bona. Ngaddata ɓe bona. Ngaddata huunde aaƴo, ronka feede, ronka foocaade. Ɗum ko ceerre, ɗum ko ɓerɗe mettuɗe, ɗum ko mettindiral. Njiyaa debbo immo tan wiya ko yetta dewgal. A anndaa fof ko kewi. Yalti heen tan, yalti heen. Siree dow samme les, ronki yo rew laawol. Tampere fof heɓe heen, jinnaa fof loro leerto. Wattan fof maayo dewgal bonne. Ittaani. Ɗum waɗi ndentoɗen no feewi. Kala geɗe coofɗe fof ndentoɗen. Ɗe mbonnaɗen tan nafata haydara. Yo Allah newnu, yo Allah wallu. Amiin, amiin. Yo Allah welu, yo Allah semmbin. Amiin. Barke Allah sallallahu alaihi wasallam. Amiin. Yo Allah e moƴƴere mum. Amiin. Ko ɓurɓe ɓe, yo Allah lootine maɓɓe. Amiin. Ɓurooɓe ɓe, yo Allah lootine maɓɓe. Amiin. Jaasooɓe ɓe, yo Allah dandu en jeyeede heen. Amiin. Ɓe ngannduɗaa yiyata wiye uf, tufu, maro, yo Allah dandu en jeyeede ɓeen. Amiin. Yiyata en mbiye eskey kaari, yo Allah wallu en jeyeede ɓeen. Amiin. Tinnden no moƴƴi, yo Allah reen, yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen. Amiin. Allah jaaraama, on jaaraama. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim.